aduna fof hande nan hala hala makko machallah dum non so yi wayi non an horema ada jahen an jaggi dum non ko an sabi dum non dum sabi hande min jidi yewtude ma ko faate evenement ma odon no mbada evenement tagal evenement be ni mbara foftima sed avant tout kede nata e question ngaji di mi foftima kari ko weltare ne feewi ne tawno noddude sadani sadi ko noddude note kari ne biiruda ni ne tawno evenement o ene wayno ko min ebbimo ne tawno eden gandi sondono ko do ko hakkilo mon ko les parce que président Guépard marketing wana do woni e der wodon tuma kono non ina wayno gede de fof koy juude men tigirige ha joni dum wada dum tagi non gila do hunde de fuddi haye do hunde ne yetti fof ene wayno ko enen jogino valant o eden do dum ne haadirten yanna dum non so tawi en kibi en satisfaction concert o wadi e der wodon tuma waawi rewde lawol waawi yettade kadi tigirigi do ha joni foti yettade do dum non ko yettere Allah e nela dum mudum kadi yettude fulbe fof ne fotiri ne tawno kala ko bobo dañi yo yettu Allah yette jinnaabe mum kono kadi yette ben be gandanda hore makko kanyi men goni hedde dum en nangi sangati girgi ne woni bubri ndaysan ma sha Allah merci ko on nani ko kadi on pami DJ sayi hande min beydima wadde e invité hande do pour be dandi ko awani ambassadeur Guépard marketing mbele ko olo evenement gotre Guépard marketing pari pour wadde wala ala Guépard marketing en pari pour wallude nalankobe men wala wallude artistaji men parce que hande an ada jia e wawbe wallude comme no biiruda ni Guépard marketing président o hande wonando hande ko awon ambassadeur o ko an wondo hande ko an way wadde programme conjuruji mbele an a pari pour wallude nalankobe men wala artistaji men wodde wala ko oro evenement rek kala gandudo DJ Dou en andi ko animateur te mo wi animateur wi nalanke te kadi eden gande chadele de nalankobe be nguri de dum non so tawi nalankobe nguri chadele ada huccite hen a dañi opportunité wawde tigrigi wallude be don nalankobe nabe mbawata ummade e ngal do dawal be pay e dawal gorgal biira ko kodde ma ndufe kosam ma hay sino so tawi wonano Guépard marketing hande bor woni hen e ndoro dum so tawi mi yi structure baado na Guépard marketing ene dari bodo foti tigrigi ha joni arde ha e mum jogdade mum relation e ndoro dum widum wonde yo wallu nalankobe ne tawno eden gandi hadema yeyde no hadema defde jeya a defat nyamaro ha para ne tawno sagmaro bolo so tawi ala hay hude wawa darade no woni kewden wide eywa surtout non hande min mi nomamba ambassadeur Guépard marketing
hande kala ko gepar marketing ene wada wala ene ebba e ndron dugo ma disno kam ay so tawi non modo wiyanno wonde modo yidi modo dugonno jama e nyalawma so tawi hunde wada ma juuda men ndron tuma bi fewnaani firtata wonde ko ko kalonnomi ko wona hunde tindemi dum non so tawi wiyama gepar marketing evenement suel tan firti wonde ko evenement ji wadi dum do dum non me en bat programme uji ha bayno leydi ha bayno kocci taw non wona don ene Dakar un peu partout en der Sénégal kadi un peu partout aussi en der Afrique guepard marketing wadum un peu partout dans le monde pourquoi pas machallah merci ko nani kadi nalan ko men ko dum cholli hono yimbe waabe dani machallah no wirni DJ Dou ko animateur ngonduda ko jiddo demgal mun jiddo leñol mun mo leñol gol farnoto mais avant que ngarta ton hande départ marketing hol événement ji goddi yidi wad en ngarta événement jowtudo événement jowtudo no yowtini hande no biiruma mi nani aduna fo na hala hala mako yodi yubbi rewi lawol kala garnodo weltima haybe garani be hande beltima no ji evenement onde hol secret mo ey secret o ko ligade wasa tigade do woni gedal gal sabu so tawi wi programme programme ko yimbe jidda noddude hen il faut bangina bangina ne woni communication so tawi a wadi hen fodde de podda wodo wadde hen to côté communication ala hen fof ha joni ko jawda ala hen fof ko daccuda a jettini dum dawal pongal jettenere gal a jetti yimbe hakilantebe a ballini dum en sarama e ndro dum tuma ada wadum en coacher dans ce cas so tawi jomen pami ko jidda ko hawrti e ko jidi ko ran e en hasi so tawi on ebbi hunde rendo go wada dum consommer ne fotiri wadum dum consommer ni te surtout aussi wadde choisir artiste badone authentique bandi diplomé authentique wana hasard guepard marketing wadum choisir e evenement djum sabu min mais andi authentique ça fait presque somuel amuyo 2 ans eco fawi sabu est-ce que kon wana dum sabi tibida et authentique mame arhen sabu minen commune yimbe jokondirbe yimbe kare min ngandi net kadi so tawi a woni e der milieu he a fami ko milieu o yaara tan sayi neddo jogi do talent andal sayi neddo kadi aussi o mo ganda dar ma so tawi o poussama o yaha tan andal authentique non ne jimi dum de adi welde me mum fof ko needi mum di mais ari mi wadde mako émission tonto galle mabbe nokshot ne ngarmi nokshot de rapporaji kiwdi nalan ko be hew mo wodi men contacté goto fof hollata wonde ko ala tan bon won ko jaggumi won ko gonmi do mo jum ene yeye affaire tawa hay hay hunde jom so ara wonde raw d'abord sabu dum hande so tawi neddo yiyamo nandama ko jabo andama ko yimbe be yimbe be won jogi do hen tigrigi talent burdo jogade on mo gandanta hore ma mo yimbe be ndewi o tala kono non andu wonde wana anada burimo ala sababu no wonde ko yimbe be notima surtout so yimbe be notima ma hankanti a jama bay bayre fowru dum woni gedal gal kono non so tawi sikki wonde ko amode dum hore ma tan sa renay ko dum woni ko jahata ha biya sinno te ko sinno hanno boy lamadi ne jami non bon taw momi ton min baddi emission ha pari vraiment o defi botari weldi ndaysan min ngotti e ndoro dum tuma te kadi aussi yankinare makko ko kanko foy barlade de machallah o siwi hay goro halanta kam muritani muritani atay o siwi min jari e ndoro dum min gondo min jewta ko Allah haaji o dusmin min koti ndaysan relation o do no jokki hakuna men dum tagi non aussi dum tan yonani mi yiya makko talent mo ganda hore ma so tawi wonde o yimbe be mbadi e makko fodde de foti wadde makko ne modandi kanko aussi o mandi holko woni fodde makko ndaysan dum non wadi wadi ne min kaldi min nanodiri min pamodiri contrat o ko min makko cinyindiri ndiri dans ce cas ko min momi ko eko wino kam ko wino ko hay hunde hen ala ko iwi ndaysan hakunde amen ndaysan dum wadi non min cekkudiri e dow teddungal kadi contrat o gasi e dow teddungal o weltima mi weltima rendo fuddi weltima dum don wonno fan carré te kadi dum don wona hunde bettude mi vraiment parce que bon dadi talent onane mako kon konti machallah a hali ko min horam ko jime mako so tawi ko min gandir boyan mais min ko neddo gonda totdo mi fodde totdo mi hakam hatimi er mo noddum telephone fofa jaboto mi so noddum telephone so ari so yani sa so hoccani so ore noddata kam dum non mi yidum done mako mais mbele ko bidan nane ko no biruma mi nane est ce que wana antan wela wadi choisir authentique non wana wela de mi wadi choisir choisir authentique wadum choisir ko rendongo rendongo wana min wadum choisir authentique wadum choisir ko wawde ko wadata ko humpitade ko wadata wana ko bida ko wonde neddo modeste ne hido teddindo kala neddo e ndoro don tuma dans ce cas aussi jagiri golle mum de au sérieux jogi staff dari do non
e pele bamtare authentique pour yidde wolude dum sababu ne handa sohla nalan ko sa sohlibe o li ko public ko yidi ko dum ko be gardinte kambe ko posuji mabbe intérêt personnel hay sino stay woni intérêt personnel a sohla be ndor odo dum e der e ko cukludabe ko kambe be gonda kam ni bok be jewata ni exactement hol ko woni fandare ma e on mo gandar makka ñuni nalan ko dum tekam dum tegi non kala do daribe mo do wonde nalan ko be wodo be ben kotuyabe yobe jew dum en moj ne tawno nalan ke foti ko jogade ciagal nalan ke sa ala ciagal tan a weba dunji te sa dunyama sa renek ci giriga hoynar koyde ma sha Allah authentique wad dum choisir ko nalan kagal bu wad dum choisir ko ngata mari wad dum choisir ko fulbe ma sha Allah wad dum choisir ko ngata ware wonde fulbe e ciagal dum no fone ben evenement mono hande an holko jonguda hen ciagal evenement mon benni mbadon ha benni alen ka wawa de hundi mi fof mbade hen d'accord mais ciagal mon hol retrouvaille di danja hen hande so teena watano evenement holko dentoda hen wala holko beydono da hen hande ey adandi won gedal gotal ngal yimbe pamani kala yibe staff gepar marketing mo jogi par rapport ko do evenement sik wonde be do ko ligibe for the 1 an wala 2 ans no wana kambe tan min hora min ci kammi gepar ko kanyum ko ekibo ganduda ko boydo ligade men ligoto ko les parce que hande ko evenement bandani gepar ar rek wada dum wada réussir ndani wana hunde wemde quoi hol sur dum on gepar adandi kala evenement mo jida kala hunde ni jida de eba ko miju miju ngoko gohro miju to dum nyumono dum goddo en rono goddo nyumono dum goddo hunde ne ene fewje ene fewje ene fewje ha benda so tawi bendi rendo go rotene daño wawdo de consommer ko non yarata kono an hande ko staff gepar marketing jeeda ada andi exactement o do staff wona staff mo gananda hore ma pew jaado ko futi ile dubi quoi gong koy der o do evenement ne jetta evenement o adda ha e juudo biya wonde DJ Dou nani ƴewno hunde de fatata yubirde ene fatata yumtirde e hunde nde ƴewno holde fatata wawde wadirde réussir e ndoro don tuma ewo emin kolima e ndoro don fannu minne aussi no dubi hola bom gong woni be jidabe cierno boku men l'enfant peul DJ Boub c'est star en Oumi Stayen machallah et sa famille Aïcha en Onon en e wobbe wobbe ne tawno mo limti machallah e be kewi wa staff on calminama voilà be do fof ko sanga ne evermant o dat o jagga e ndoro don tuma yimbe be ngandi exactement evenement ko sanga nangam wadata e nokku nangam wadata e ndoro dubo ko den woni no be nodda be ngari te no be ngari de yidde mabbe hawrite yidde amen yidde amen hawrite yidde renno ko machallah dum wadi non evenement wadi reussir evenement wadi reussir mais tiagal mun tiagal evenement o ndi grand pako le ñol bel salminam o yalti won ko haali hen tiagal evenement o won mbir mam nani neda wawa de evenement welde yimbe fof kadi hawrite yimbe fof wala metti yimbe fof be veladu be metadu mais ndi gile do sene grand pako won ko kasi hen mais tiagal dum holno jirda dum bara yewde pako wala o halnima ko mettimo wala onon holko janguden non ko pako hali non min jewtidani tiagal evenement o kono non pako ko doyen doyen reste toujours doyen kadi pako ko grand frère aussi reste toujours grand frère respect mo jogiden mako o iwata haruno firto Allah ne tawno won do hedani leñol gol kadi aussi won ko wadi der leñol gol kadi won hewbe be wadi motivé ha hande jidi wonde rapport aji wala ciusi tigrigi daranade demgal nini walgal gonga wadde non ko rapo e gendi an kagal gal dur ko pako nawri eden calminama non en passage eden biamo yo Allah jundu balde mako mojina batane mako amin ya rab kadi ko non tan ne tawno so tay hunde wadi tan wodat weltibe hen woda kadi tigrigi be ganda arma ko wadbe hen frustré par rapport a ça dum il faut yimbe pama dum don kono non kadi min boda andi pako bernde nena laybi ala problème dans ce cas ay wo so tawi wonde o haldi dum hono non rek firti wonde ko mata won ko fonno wonde woni ko wonani wala won ko yinno tigrigi wona tan o rokani tan o rokani don min ko ndawone ni yandam quoi te kadi aussi yo yimbe pam gidul gotel min o don côté min hay goto fotane wadde men rapprocher sabu min ne programme o wiya wonde aha ko sargal DJ Dou DJ Dou woni rutude teddungal DJ Dou kali cioda hen quoi mbokka hen ala hola kali dem ngal nimi ngal ngal joni non ko den woni ne pellin mi exactement
ittude gede de ruttude dum tigrigi estafo gon kono non mi daccidani be hen toujours mbodo jeewo ko wona dow majum e sa fami mbodo liggo aussi les ko ponmi ligare les ko e ndaro don fannu aywa dans ce cas non a wawa wiide wonde an ada jogi des invités ada wado dum en zere e ndaro don fannu te won côté goddo mo kedda kedda wonda hedaani mbiada wonde so tawi hunde de wadi erreur hay côté ma hedaani o ala sago ma mbadda e rapprocher e ndaro don fannu dum non min wona min invité rapporteur ouais donc ko gedal mbeden jonko gandu men wona min invité rapporteur aywa kadi ne rapporteur mbatte contacté ne wona min wodde men contacté bien vrai ko noddi kam téléphone aywa dans ce cas so tawi rapporteur di ngari be tawata kam tun déjà parce que kam be ngato kam arde dum non neddo ma tawani non waawi de monde ya joddo ni wala ardo ni wala ya woro honi nian dum ne kadi ko yidde labbitinde rendo go min dum e der odon côté min ko min neutre hen dans neutre donc so no wonti tan ko mi woni président d'organisation min jogi tout ce qui est organisation mbado jogi foydu ruddo e jungam aywa ko min noddi kadi aussi rapportaji di rapport hen fo mo mi noddi dum mi hala dum holne ardata te so ari hol do rewata te so ari hol poddo wawde tuttum badjum e ndaro non fannu te so ari aussi hol temps mo jogi e dow seno mais même dum sa hay sa woni président parce que sa jey dum non ko tierno bokum woni président kango jere non mais tierno bokum sa dow seno haydara la ko andi ton dow seno ne wadi zero be timing be dum ko maître cérémonie di way mi mi anda hol ko metti pako haw kasi wala haw hali ko hali ko bi mom so hali grand so hali won ko metti mu quoi mais kanko ne yo andu affaire dum non won gerbe dum est-ce que wona temps o faadi haw ronke jude ko yuno jude ko mais aussi gadi mo rew toujours modo jeri o pour wol quoi grand pako non pako leñol yo fande mum parce qu'on on prépare quelque chose pour lui ah bon il faut aussi o famu dum non ne tawno pako hande ko phénomène e nder rendo fulbe te pako hande ko wodi e nder rendo fulbe ko en foti ruttoede tedduli aywa kadi aussi ne foti wadanede concertaji mawdi di gandanda worma yimbe ne bawa arde mbada assister pourquoi pas wadé hen communication poddo wadede hen o yidi no jour de grand théâtre ouais Allah wadi corona hadi dum wadde aywa dans ce cas mais on programme ko onon gonno ha guepar ko pako marketing onon ne sa mais ko guepar marketing ok guepar marketing aussi ene jia hen kono non wana kambe do organiser programme e ndaro non kono non kambe aussi ne tawno Oumar Tall e hore mum ko fans pako leñol deysan voilà dum il faut yibe be pamou kadi ko neddo pako leñol ne pako wirni ko non woni do wori ne selli dum non wonde guepar wonani do ko nalan ko do fof te surtout on mo ngandanda hore ma hande won ko andi e guepar marketing woni pako leñol pako non kanyum ne aussi tawi yiri dum hono non peut-être aussi won ko yi hen welay dum kono dum fo e waade non yo fam wonde aha kanko hande ko minen fof ko kanko rendini minen fof hande ko kanko huufi e ndaro don tuma dum non so tawi neddo rendini besko mum tan huufi dum yo fam tigigi besko mum joyju fo waay jumde waay jumde aywa kono non so tawi neddo jumi ne mujji sajjane labangal kono no wadi ne fof sajjane labangal machallah mi si kon pammi ko no mbiyammi toujours ko fayde ngari ko fo hejjita barme mais en bawa wasde namdar djije hande hol événement mo padon e kadi hol ko nalankobe wala artistaji hol ko pademo surprise aji kew ne tawno do do gonnen do tan puddima démarche uji quoi par rapport ko tagal ko événement o bari ko événement mi mi daccene hay hunde bubo tagal événement o be fuddima démarche uji wonbe puddimi haldude ko gandanda hore ma ko nalankobe ene heewi non toujours ko rapport aji tan rap il faut aussi payen e fannu god nalankobe be kanyimen ko hen jeya te de jogi nalankobe be gandanda horma jogi be talent wallahi taw ngona rap madata woni gedal gal ala ni be njatare kanyum nalankagal comme jar côté yelaw hande yihi jellitimu quoi bamal hande wonto noy dum to gonda mi wiadi goddo nawda dum to me webata mais sa wi bamal côté non sa wi bamal wi Abou Djouba non mi fami don sa wi bamal wi Abou Djouba wi Ousmane Gangé Demba Manda Demba Khamel voilà. Ha keyu quoi est ce que heddibe arabe les me kanyum be le portane supirade abe podu supirade mais hande wite odon ngalon metal odon bango yihi hangi dinam to nouveau du fur yettato yettimu ton ay goto mi yani watta dum dépasser mais mi den webata hande der men mais ko rabo ronko a yettodo dum saabi mi sik odon yetta rapruji jidon no yettin debe ton non rabo sa jiwi hande ko wayno advise en ko wayno visa bien ko wayno pako leñu len e sa fami ko wayno movelien ko wayno gasada ko wayno authentique salimti juma ah ko wayno ko wayno ko wayno ko wayno ne hewi baba kanene e sur suite parce que hande
hande ebena mbada golle paawdinde hande e der rendo go te kadi aussi ebena mbada hen dole mabbe ebena pousse ebena jodo ebe bulno ebena ngaddana rendo go ko fatata wawrode consommer ebe pindino ben e der don fannu wadde non ça veut dire ko wonde hay sino so tawi wonde yela o yetti rabo yetaki don rabo koy koydum woni tawno won do yela o wawa hebbinde saluji rabo nana hebbinde digri don saluji mais jeune holko mi pade mon exact non dum ko surprise no pe surprise non dum ko surprise té ko événement maji e der événement maji té ko événement maji di ganda worma adandi événement fof min jida won ko jangint min won ko fudinaade nopam do ko fudinaade nopam do mom dum sikane ci Dakar ko non atir non tam festa fe ngonda wadandi mais datir non so yibbe fo ngandiro paada yottira dum woni gedal gal kono non surprise aji mawdi nanangara mais dj won ko min tohli minen animateur oji min tohli bando min label amin mankira dum quoi non dental raccord nan dum sabi rapuru jamel rapuru di artisage dum woni ko be goyto min minen ono min baye woyta dum ono min baye wallude min min keba label bata anda gepar marketing ko societe wala mer ko entreprise sabu jewata gepar ne fuddoto de fuddiri ko chomchi ngoni di do gepar marketing di ngana na warma di jero man keba me di do nak man keba me di do ana hebi o pari daga wadde leure yewo voilà aywa en ngumi moy chomchi en paye événementiel wori jejire wona c'est pas la première fois gepar marketing wodi événement min nawi visa bi tonto chilo fouta way min nawi dum tigrigi a joni tonto anyam gon c'était cool alhamdoulillah parce que hay goto hay rapport goto ligondirta e gepar marketing njia hen fay wala mbiya wonde en ha kasiya mi foti hebde mi hebay ndaysan non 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 er mo min mbi o e tam mo min mbi o e sanga mo min mbi o en min biri ko non mi mbedi non way donc dum woni gedal gal joni non so tawi wonde en ngaddi gepar marketing événementiel dental raccord aussi nana ara dental raccord ko label dum ko gedal kadi gepar marketing ma supto yoga e nalan ko be ndor on tuma nanna dum en isiyo wadana dum en tigrigi projet ji di ganda arma so tawi yalti wata ko bom machallah dum ko gedal aywa markuji goddi aussi dana jalti gepar no jigi mo plus de 100 et quelques marques mo ganda arma nana jodi e ndor on tuma ko podda yaltude cesso yalti e ndor on tuma ma rendo fulbe wa wadum consommer ne fotir wa dum don consommer inshallah machallah dum nodda bandirabe yo ngar e gepar marketing te surtout aussi chomchi di be jeerdi ko chomchi di ganda arma baddi qualité ko photon 100% te aussi te borni mo dum tan yebe a yebe machallah DJ émission men ari hado kongol ma mbayni ko mita bandirabe hande wal taw ko nyin dan min nando ma taw min namda kim kongol mbayni go ko yoyimbe be jagudir yobe dentu be ngona neddo gor leñol so ala sagata be yarli ciibe aldube wakilibe jangube sirngidibe go leñol go mayata kongol yoyitibe kadi fulbe mbi ko dental poli je yida go te kala ko yina ko lantake kala ko rendi hula herse itere gedal dum non kala ko neddo wawi halde so wiyani wodde yimbe be jagudir yo jokkudir tan firti wonde ga noddi ceri gon dum wadi non ko jagondiren surtout aussi onon be ngannada hore ma hande ko onon ngoni yimbe yewtobe e yewtonobe leñol gol e saktonobe leñol gol par rapport aussi ko fewti e do bangena lan kagal gal ndaysan hande foti tan ko jagondiron gon foti tan ko jokondiron foti tan ko ittondiron kumpa foti tan ko badon essence gon dum ko enen fof kalam wallahi dum non ko weltanade aussi abonné du Titon de TV merci beaucoup weltanade yebobe kadi émission mo ngannda horma rap Komeecaal Komeecaal merci rap Komeecaal ne tawno e der rap so tawi a jaggi a daccani tan en hasi jiya hen horema jiya hen horema gon ne tawno en ji hande rap o hay sino so tawi ene wihrano wonda yobani juri ko fuddi mo yob fuddi mo yob gon pa ko leñol len nana jogi label aji ma way ma sha Allah grand pa nana mbada tourner international ha defni yan aywa jam authentique hande sa hi a tay dum ton jama yawata ko dum parce que sene yalta yarta koyde ni jogi ene jogi koyde dum aywa e wodbe ko heddi ko ron min mbodo fibi min e horam so tawi yimbe be jeggi do gaccaen hande kala rapport ma jogo galle mum ma jogo auto mum ma wurti grigge gal don Metcal woni rabo inshallah rabbi kala rapport ma jogo auto mum jogo galle mum wura inshallah der rabo bandirabe fulbe en garden hado ko faye ngari ko fo hejeta e barme odo ne gonno emission mon emission men mo mbiten rap Komeecaal taw koy do Titon TV merci beaucoup eden jarno he non gidam sehelam monam idolam directeuram fofof am min wiyata ko daro galam quoi semi dart ni rek mi yaden horam kan ni mi wade ko non baymi machallah en beltni momo DJ Dou en nyagal momo judde balle batane mojo kanko andi ko yiden hore makko me ko gena subhanahu wa ta'ala burandul ko moje makko en nyagano geno en nyagano mo geno ndo wadanta mo dum parce que ko neddo baddo fayde ko neddo mo leñol gol soli dum non DJ min calminima kaydi min calbi de nangal yebobe Titon TV merci beaucoup.
continuer wadde abonné sen mo YouTube mo tidono TV ne padano ko heewi ko heewi ko heewi ko heewi inshallah donc surprise wonat Afrique terre mère, Afrique berceau, guerre de